o yehi hen Bouaké o yehi hen Korogo o yehi hen Dalwa kono o ƴaŋi hen Yamoussoukro o yiɗino manaɓe dartirinomo yo arton بسم الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله على سيدنا محمد وسلم bandiraɓe julɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh eyyi caggal lettude Allah e julde Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam min gari hande jonde joɗetede Bunnuwa woni présentation wonde mo ceerno Bocar wonno en invitation hande ɗo to Bunnuwa eyyi sikki ala min gari min jooɗima jonde nde alhamdulillahi rabbil alamina wonde présentation tawaɓe ɗo jonde ɓe eywa eɗen jogui ɗo ene président meɗen biteɗo Moussa Ba eyyi on jeeya koto Bakel omo jooɗi ɗo henne e tawtude ɗo henne jinnaɗo meɗen mawɗo meɗen hono biteɗo Djiby Diallo o jeeya ko Sindiane Sindiou Garba omon ɗo tawtora jonde he eyyi sen gimmima ɗon jeehen Elimane Thiam on jeeya ko nokku men to wiyete Kaolack omo tawaɗo e jonde he eɗen garta kadi ha e siraji aw gorko woni koto Bunnuwa on kadi ene tawtora e jonde he ewa somin gimmima ɗo min kaala ɗo ene ono ceerno Abdoul Aziz Kane on jeeya koto Madina Gounass koye seereme meɗen moƴƴuɓe joɗaniɓe en ɗo hande nder Côte d'Ivoire e sikki ala Baba Galleli Madina Gounass omon ɗo jooɗi omo tawtora e jonde ene wonde Ali Dia Madina Gounass omo tawtora e jonde e min kaalowo en no mbeɗa tawtora jonde min Abou Guissé Mabo gorko Madina Gounass mbeɗa tawtora ɗo e jonde he eyyi jogani en ɗo noon organisation ono communication film ono publié e jonde nde gonɗen nde ko musidɗo meɗen biteɗo Mamadou Silla Ama Silla eyyi ko on joɗini en ɗo henne sikki ala gartaten koto ceerno men ceerno Bocar on notti en ɗo henne hande pour wadde présentation ono galle men mo kemɗoɗen ga to Bunnuwa o eywa alhamdulillahi rabbil alamin eɗen gaccina kongol ngol ceerno men ceerno Bocar bisimilla ma assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh eyyi ko o wi omo jogui ko yiɗi namnade wona haadanen taw merci alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam ko adi foof en calmini dendagal bandiraɓe julɓe e tawaɓe ɗo e jonde he musidɗo men Abou Guissé joguiɗo communication comité d'organisation dental Dakar en Côte d'Ivoire o waɗi présenté musidɓe e tawaɓe ɗo ɓe non foof en calmini salminandu en pawide e président Sénégal naɓe ɗo e Bunnuwa en mbaɗi ɗum e juuɗe makko woni musidɗo men Moussa Ba to Bakel gonɗo banggue meɗen nano kono ne calminirɗen musidɗo men Djiby Diallo mo ganduɗa
omo darani en e terrain o e gueɗe kewɗe omo walli en hen omo hettani en hen en calmini tawaɓe ɗo ɓe goto fof inde mum e yettode muɗum kono kadi en calmini dendagal hettiɓe en e kala yeeɓoɓe en to banggue vidéo ji WhatsApp e to banggue page Facebook o e to banggue RTR TV goto fof en calmini ɗum en juurima ɗumen e hande en ɗen ɗo e wuuro meɗen wiyetego Bonwa e nder leydi Côte d'Ivoire. Bonwa tawi woni ko funnague hono Bassam e diwan mo ene wiye Sud Commune ko ɗo gonɗen hande eɗen jooɗi hen eɗen jooɗi e nder sud men woni terrain meɗen mo dañɗen e tawi ko anni e mawɗo joga hen ma en gartoy hen eɗen jooɗi ɗo joƴƴini en ɗo hande ko humpidde e bandiraɓe julɓe tijaniyankoɓe fuutankoɓe e dental ngal goto foof ɗo woni eɗo woniri ko gonɗen e dow muɗum eɗen kadi won question ngaji jogorɗi arde so ɗin question ngaji ɓe mbi won question ngaji ɗi ɓe jiiɗi adade namnade so ɓe namdima question ngaji ɗi en jaabima ɗi ha gasi inchallahu garten e programme alhaali terrain mo gonɗon e dow muɗum o e inchallahu taala Mamadou Sylla kanko woni présentateur o Mamadou Sylla kanko woni caméraman ganduɗa kañum woni jogani en communication e sifa kubtidinde dental ngal o ñande jour pose première pierre o kanko joganino en caméra o en calmini won juurima Mamadou Sylla ngol artema ko almudo ceerno min Seydi El Hadji Mouhammad Seydi El Hadji Malick radiallahu taala anhu Tiwawon enen fof eɗen gandimo omo woni mbiyata grand mosquée Sénégal naaɓe tréjuwi ɗo terrain o ko kanko rokki ɗum kanko Alaji Medoune Cissé o kanko rokki on ɗon terrain te jamaji ɗiɗi fof no ɗi goniri ni omo jogui galle makko mawɗo ɗo hotno omo jogui galle goɗɗo tokoso fof ko e nder 13 ko ɓesgu makko ɓuranno wonde hen on galle ko ɗon ceerno radiallahu taala anhu jippino o woni ɗo e leydi he balɗe 40 ko kumpiti ɗen e nder balɗe 40 ɗe o yeehi hen Bouaké o yeehi hen Korogo o yeehi hen Dalwa kono o ƴaŋi hen Yamoussoukro o yiɗino manaɓe dartirinomo yo arton kono taw gantu ene woodi e kadi gañwanaɓe dartirimo yo arton omo felliti yaadirno haaɓe dañanimo nokku ha gasi hawre woodi gantu palaniɗomo mo ene dartina ɗanngal ngal mo ene nawtamo Dakar e ko kumpiti ɗen ene jeeya e ko nawhunomo on saaha tawi o gaynano ko ɗanngal makko hajju cakkiki ɗo hajju o feeñanimo ko ɗo e leydi Côte d'Ivoire ɗumne kadi ko yettere Allah alhamdulillahi rabbil alamin ceerno nden o ari ɗo o nanni ɗo e l'islam ɓe o nannuno e l'islam mi wawa wiide ko ni ɓe poti kono woodi ɓe o nanni o rokkiri tijani o ko e nder nden ɗon yolde noon o rendini dental ngal o yamiri yoɓe ndentat on saaha e ko wiyete fuutankagal fuutankoɓe moƴƴuɓe haaray sireɓe wawɓe jippinde e moƴƴande seeremɓe kala garɗo e ɓen ɗo eɓe kewnote kala garɗo ɓe jaɓɓoto ɓe jaɓɓi ceerno ɓe teddin ɗum kala teddungal kala wonnoɓe ɗo e fuutankoɓe o jippide ko galle jolkuɓe to nde wonno ko kamɓe joguino galleji ko ma l'état Côte d'Ivoire heftina en ɗo eɗen gandi aduna o hande no o way dental ngal heftinede ɗum to Allah ngal ande to Allah ko ɗum woni haqiqa ɗum woni gonga ɗum wona enen mbaɗi ɗum ko Allah waɗani ɗum hoore muɗum e dental ngal eɗen nana ceerno no haalirta ɗum ni kono hande aduna o a tanta waɗino ɗo ɗo Bassam ɗo waɗɗani en no feewi Bassam ɗo a tanta o nde waɗi nde laamu leydi Côte d'Ivoire ɓe mbi ko kala dente gonɗe ɗo yoɗe mbaɗ feere ɗe gara ɗe keftine so wona ɗum kala hen ngal heftinaka koko artite ɗum ko décret mo ɓe mbaɗno bon enen noon no gandirɗa ni mbiyen e sifa kuɓtidinɗo e fulɓe walla mbiya fuutankoɓe ko toujours ko en raɓɓiɗiniɓe e hunde ɗum ko hay hunde ɗum naworani en noon wiyete ene deeƴa ha caggal muɗum 2018 ceerno Ahmad Tidiani ceerno ene yaaha juuroyade Cheikh Tidiani radiallahu taala anu dental ngal yiɗi ummade ɗo yaade toon
ko dental ngal yiɗum ma ɗon yaade toon ko min dañi nationalité ji goɗɗi ko ma daña ma mbaɗane visa ko ɗo min gandi ko mbiyatno yo dental ngal yo ar heftine ko ɗo min paami ɗum sabu caɗele ɗe min keeɓi hen ɗum ene wona émission jonɗo banggue nde min jeehi kala no min mbatno kam min keeɓi visa ji amin min jeehi nde min jeeha min jetti toon kalanmi ceerno gila e atanta bonwa o ko l'état o Côte d'Ivoire wino ko e kadi komin jahata ziyara o ko caɗele ɗe min keeɓi hen ɗe namdi ko dental ngal yo ngal heftine ɗo e leydi Côte d'Ivoire ɗum ko wiyete agrément ko taw Côte d'Ivoire dental ngal laamu ngu e ngal laamu ngu ne andi ko yahata e dow muɗum tawi kala ko mbatten alay saago ɓe tina ko tawa ɓe jiiya ɗum watta dérangement ko ɓe jahata e dow mum ko projet o omoni no jiiruɗen ni ko projet centre islamique ko ñiiɓirde l'islamiyankore nokku oɗo ko l'islamiyanke ñiiɓirde islamiyankore ko association dental Medina Gounass en Côte d'Ivoire ko kañum waɗa darnatamo nokku o ko wonata hen banggue ma ko école franco arabe tawi ko modernisé woni pewniraɗo banggue gandal a français o fewnite ha wawa yaadude e banggue arabe o enen noon so en mbi arabe wona arabe ɗo woni langa ɗo tan ala ko ɗum woni diine ɗo e foof ɗum woni école franco arabe modernisé o sa ƴeewi ɗo ko plan de construction woni less ɗo ko plan maji ndi no jogori mahirede ni gon ko siɗo no woniri ɗo ni ko plan o wonɗo sa ƴeewi no woniri ɗo ni donc basi ala mi ummo bam ne jari mi ummo tan beele ɓurde raɓɓiɗinande yimɓe ɓe lawr mi sa ƴeewi ɗo joni ɗo o joni ko mosquée wonɗo jama wonɗo ayi ɗo ko parking wonɗo wadde sa yi parking o wadde rentré o nani ayi de ɗo o ko juma ka woniri ɗo ɗo o ko maternel wonɗo woni jardin des enfants sukaɓe tokosɓe ɗo ɓe janggata ɗo ɓe nehre jomum aɗa wawi cukalel ma so dañi duuɓi tati aɗa wawi ade beddoɗa ɗum ɗo jokka an jeere ma walla hajuji ma ɗi mbatta ɗum woni maternel o monɗo ɗo mbiyata ɗum ko espace wonɗo espace drapeau par ce que gonɗen koye leydi ɗo gonɗen ɗo drapeau mabɓe ko ɓaadi ko nokku janguirɗo ko yimɓe jeeyi alay sago drapeau Côte d'Ivoire wonat ɗon ko espace drapeau o wonata ɗon ɗo o ko sukaɓe janggoɓe ɗo ɓe wonoɓe ɗo ɓe alay sago ɓe mbaɗa sport saabu rende cellal mabɓe ko espace muɗum won ɗon cellal rewde cellal ɓalli mabɓe ɗum won ɗon woni firtiran ɗum ɗo ko espace jaƴƴo wonata woni ɗo hakkude ɓe ɗum ko jaƴƴo won ɗo jono sa ƴeewi e banggueji ɗi ɗum ɗo ko wonɗo ko kalasuji wonɗo espace uji kalasuji janguirɗi e ɗin ɗo ha yetto yiga oɗo banggue noon ɗo o ko less o wonɗo noon ko kalami ɗo ko less o sa ƴeewi ɗo o wonɗo ko bureau ji ɗi gonɗo ɗo ha dow muɗum ko bureau ji gonata ɗo woni professeur uji ɗi janguinoɓe ɓe ha e gollotoɓe ɗo ɓe mbaɗata batuji mabɓe e ko nandi hen e saluji conférence foof tan naati hen ɗo oɗo espace ni o joni ko restaurant wonɗo alum ɓe janggoɓe nokku ɗo ɓe ñamirde nde kamɓe wonno ko internat kamɓe wonɓe ɗo ɓe ko ɗo ɓe ñamata ɗo woni nokku cuisinier ɗo defete ɗo oɗo wonata ɗo ko salle mawɗo kamɓe fof so ɓe gari eɓe jogui table pewnani ha fewa ɗo ɓe ñamata nan ɗo ko nokku muɗum won ɗon ɗum ɗo oga banggue ne waɗi douche uji muɗum public ne waɗi douche uji nder ne waɗi foof ɗum ko less o ɗo jiiɗa less ɗo o kadi sa hiiɗo wima ko vie en plan étage première étage kañum wonɗo ɗum ko dow wonɗo dow oɗo jiiɗa ɗo fof ko kala suuji wonɗo oga banggue kadi ko kala suuji wonɗo hayga ɗo fof ko less o hayɗo restaurant o wonno dow o fof ko kala suuji wonɗon woni première étage o anan pamiri noon maternel o ha joni dow ɗo o kadi ko kala suuji wonɗon pour sukaɓe oɗo ko deuxième étage o wonɗo deuxième étage o kadi ɗum ɗo fof ko kala suuji wonɗo heddi noon plan ɗo o joni ko ni o way kono deuxième étage o oɗo o watta modifié ko kanko fof ko logement ji wonata ɗon logement ji woni sukaɓe janggoɓe e nokku heɓe ɓe ganduɗa gummi ko nokkuji goɗɗuɗi seeɗa wona e nder wuuro he wona joftoyoɓe e janguinoɓe ɓe e kam e liggotoɓe e nokku he saabu ɗum ɗo sa yi ɗum firti ko ma dañ créer d'emploi
ko gollata hen ko aɗa wawi wiide wawi yaade ha wona 40 taw ko golloɓe hen tan e ɓeɗo logement ji mabɓe ɗo ɓe koɗata ɗum woni deuxiéme étage o ni no jiruɗon noon jama ka ene woodi plan goɗɗo on ɓuuri laɓɓinde ɗum on desini ɗum ha laaɓi jama ka dow o foof holko wonata hen eno wonirta hen e raɓɓiɗinde tan ko ɗum woni ko jiiɗon plan o moni woni banggue nder o so tawi gasoyi no wayata ɗo o ko banggue nder o ɗo o ko dow o ƴetti ɗo joni ko hakkude espace mo mbiɗen ɗo o rapport e sport o espace on ɗon ayi kanko woni ɗo ayi kanko woni e mbiyan noon kanko woni ɗo ayi hakkude o milieu ɗo o joni ko bâtiment ji ɗi goniri ni tarti oɗo banggue eyyi heddi noon ɗo ko espace uji escalier ji won ɗo ɗum ko jiiɗa ɗo ko kala ko jiiɗa ɗo ko escalier ji ngabbirɗi won ɗo anani masalan classe uji ɗi ɗiɗi jaaha ha iɗi gona 36 classe 36 classe o noon ene hen ko classe uji CPE CPD CE CD CME CMD woni primaire sa welami primaire tan e kañum e collège o watta ko 6 classe kono kala hen goto ko double waɗa ɗiɗi 6e collège o collège ko ɗiɗi 5e o ko ɗiɗi 4e o ko ɗiɗi noon ha yetti dow goto fof ko double saabu teskade eɗen jogui jorto moƴƴo koko jogori yajoyde